Coftal-Ɓalli men Aissatou tedduɓe fofo mon yewtere Coftal-Ɓalli men kaleten hannde koko yowitii kawondire baɗooje diiwe men walla mbiyane gure men hakkunde leege ɗe men kal kadi haala kawgel mangel adunaru fettoɓe bal ɓe jettaki duuɓi 17 malima hawdire France timmal ɗiɗaɓal kawgel ngel hono jiiruɗon ɗum ngam yewtide ɗum noon men bismo Haruna Dem seydi Dem yewnanoma yewtere nde seydi Ly a jarama Aissatou mi salminima hettiɓe en ɓe foof alet hannde nene ma en jaɓɓo koɗo keso wiyete ko Jaari Ja omo dilla noon no feewi nawetaan ɗo e Senegaal Jaari seydi Dia nde mbasa farnade machallah mi salminimon donc mbeɗa yettade feewi Jeynaba anne a wiyama seydi Sow a salmitama Aissatou Ly en calmini hettiyankoɓe kala en bismima Haruna e émission non eyo Umar nana heedito kankone maw tawtu en joni joni hono wowirni tedduɓe ko adi fof mi salmina heɗɓe hello Facebook ngo e heɗɓe karallagal ngal Sara Dumbu Yaye Malang Sonko eɗen gowi noon yiide ndungu kala e gure men ha e teeruji ene njaɓɓo kawondire innirteeɗi ɗo e Senegaal nawetaan joni ni natti wonde ndungu tan honno jiiruɗon holko teskiɗon e ɗe kawondire heeɗiɓe jaabima e ngal namdal keɗoɗen fate tournoi diwan walla tournoi gure hitande fof ina waɗa ɗo e Mali o woni diwan Nioro ɗum heewi wadde ko dabbunde jiime tournoi e ina rewi lawol kono ina manki juɓɓudi seeɗa miɗa yiya hen fitnaaji ko Umar Ka Banjul ɗo e Gambia ɗum innira ɗo ko nawetaan sukaɓe tigui heɓe ɗon keɓa weltare tigui to yonti a yiyat goto foof yiɗa hoot wuuro mumen pour wawa tawe kadi ngal Coftal-Ɓalli waktu ndungu hande noon hangal adda kadi caɗele woni ko fate violence Ibrahima Daouda Sow nok so leydi Mauritanie minen gato min ko leydi Mauritanie so yeehi ha pofte ɗe gaari vacance o gure Fouta to e ɗum yuɓɓine toon e on teskal men waɗa caɗele sahaji won gure baddata won gure keewɗodirɗe ɗum waɗa haareji onon hikkani ni on won gure tan ko gure ɓaddirɗe e on badduno waɗi caɗele se waɗi haareji laamu dartin ɗum e fukko koyngel fiɗeteɗo ley nungu wo hunde wondude nafoore no feewi saabu de woɓɓe ne yiita hoore muɗumen ɗon fa saba bina hooƴa ɗum wonno football o waɗa meccam muɗumen fa laata géré mawɗo en yiino ɗum leydi meɗen Burkina Faso no ɗum woɗi gardam on woni Husseini Tall weltanama iyo en nani ko haala ko kamɓe fof teskuyo mabɓe noon ko goto ene waɗa caɗele finnaji holko saabi ɗin caɗele Haruna ko an gaɗortomi e bataw ko naati hen société wono yaari ni aduna joni wono daruri ni kaɓele yimɓe mbasde nandirde no pododir no musiri hen ni woɗi sikki addi kaɓele ɗi keewi wadde mouvement nawetaan noon aɗa andi ɗo e Sénégal dañi ɗo duuɓi capanɗe joyi dewdi seeɗa aɗa andi ɓooyi de 1970 wade 72 fuɗɗa waɗa organisé noon no waɗi nen pelle baɗade ɗo woni foof no toppito nawetaan o no daari hen kamɓe noon hande liggey mabɓe foti wonde hoye jangguinde sukaɓe haare histoire uji e probléme aji kewɗi gondi hen di beteno rentore natta wodde hen ko saabu hopponnata mataw Jaari ene jogani min jaabuyelngal namdal saabu kanko koye ɗum o dillata e fannu fitnaji ɗi holno ɓe mbaɗata ha ɓe wasa wadde ko adi tawni holko saabi ɗin fitnaji Jaari an mate an e ko gowɗa yiide aɗa yiya ɗin fitnaji a meeɗi tawede ɗum ene waɗa eyyi mi tawama ɗum ɓoyani ni tan bannoɗo Parcelles Assainies stade Parcelles donc emin tawa heewi wadde ɗum ko wasde famodirde kadi woppude joomum kala garɗo par ce que ko par équipe donc aroɓe ko par équipe gardat soɓe gardi wonnoɓe foti ardirde kono wat saaha ɓe goppat koɓe kaali ko ɓe windi ɗum ɓe joƴƴini ɓe goppat ɗum ɓe wone wadde ko ganduɗa ko pour jeyaka hen kadi ɗum no heewi addu ɗum kadi aussi kongi ɗi welani joni wat saaha nanat wonɓe dowɓe sukaɓe eɓe jaabodire konndi ganduɗa ɗi sa nani ɗum welata ɗum no heewi addude ɗum Jeynaba mami arema kono ko adi taw en jahat heɗadi ko Ibrahima Niang addi saabu o tawama kawodiral nawetaan badgal Pikine an gonɗa ko Parcelles Assainies a haali ɗum o yewtidi kadi e ardiɓe golle nawetaan ɗo e Sénégal keɗoɗen mo garten
ɗo e dingiral jofte legal ngal Pekin kawral e hakkunde kip mo Sicap Mbao e kip mo Ngalam. wattindi noon koye polgu Sicap Mbao wonani weltare Cheikh Fall heltowo kip mo Sicap Mbao. ko pingol musgol sabu ɗum ko ɓuuri hewde e piyoɓe balɓe fof na gandodiri heddi tan ko piyoɓe balɓe e ardiɓe mabɓe ɓe jewtida ko suudu jangirɗu mawdu emin janga hen no fewi. kawral ngal noon wattindi koye jaam kono noon kawondire nawetaan ene heewi musibaji. Amadou Kane gardiɗo fedde nawetaan woni hannde o ala ɗo mbawɗa yiyade e Senegal tawani hen représentant nawetaan mais hannde o ko ɓuuri moƴƴude ko ɓuuri hewde eko boni ko so wonti hannde o ene haale tan ko bonnata nawetaan mataw ko haare. kono fedde nde nana dari ngam noon ustude kala ko fati e haareji. haare nde noon jeeya koye aduna ni hayɗo nawetaan waɗani hannde o yimɓe ene kaɓa minen noon ONCAV min mbi kala ganduɗa ene adda bone min kaɓata muɗum ɗum waɗi e nder règlement amen kala kaɓeteɗo so yiyama koko watte sanctionné guilɗe en faade joni hay goto wawa wiide won équipe goto gadduɗo haare walla neɗɗo addi haare tawa waɗa ko kuugal amin pamnaɓe ko jiɗɗen wadde ko yaadani haare kam so gasani e nder nawetan en wawi wiide ustima. ko ɓuuri noon ujunnaji 7 ASC ji nan Senegal nawetan ni hewɓe hen dewi hen ɓe hen ni keeɓi hen no gurdi. Ibrahima Dakar RFI. Ibrahima Dakar jarama yoni nani ko wi Amadou Kane haali hen kanko wi finnaji kam ɓooyi hen wasata kadi e nawetan maccaɗa yaadi hen Jeynaba. fitnaaji ɓooyi wasata koto yimɓe potti fof ko yimɓe keewi fof ma wot ko joli ɗon kono noon so tawi hunde ne waɗa ne watta tan way kono yimɓe fotɓe haɓa ɗum ɓe goni ko tinnaki hen sanction fotani hadde tan e équipe o walla e supporteur uji walla qu'est ce que ko addi ko fof supporteur uji keewi addude haare caɗele heewi fuɗɗade koye mabɓe kono probléme kalde waɗi heewi fuɗɗade koye e nder potital ngal to banggue arbitre to banggue caɗele dogoje hakkude ha oɗo haalnan haala konngui supporteur uji so arbitrage o waɗanoma encadré feewino rewan lawol ɗiɗon haareji ne mbawi hen haɗede wonno kamɓe ɓe kaali kadi to banggue haare so waɗi kuule janoje dow ɗum ɗon ko winda ko yo rewe oɗo haalnan hunde texte uji windete fawe kono rewetake no hannirta ni kadi sukaɓeɓe bonnedagal ngal wona tan e nawetan no fuɗɗi ko guila e galleji mabɓe neɗɗo jikku mum jogui o on yarata stade saabu so woni aɗa jogui jikku moƴƴo haysa yi stade haare waɗi aɗa wawi hen rentade kono kala e saaha ɗum ɗon waɗa wadde ko golle mawɗe poti waɗede wona tan ƴewde wadde sanctionné ko golle guila e arbitrage organisation ha e foof ha ɗum ɗon wawa yarude no hannirta ni gonga aɓe daari hen kono ene manki jaari Jeynaba ene waɗi fayida kono miɗa yiiɗi jaari arta e gueɗel woni kamɓe holɗen peeje ɓe lelni toon to parcelle mbaɗe hadde e fitnaji gimmo e ɗiɗo nawetan. peeje momin paɗede déjà min koye gonmi koye goto structure biyeteɗo WONEP donc WONEP c'est un réseau ouest africain pour la paix pour l'édifice de la paix ɗum ko jam min jahat ko fedde min dari pour ƴeewde no min mbawi wadde ha jam ara e milieu sportif surtout nawetan o koye ɗum min dari ɗum saabi ko mbatton on jahat onon jewtide e mabɓe sukaɓe ɓe min jahat emin jewtide e sukaɓe les supporters d'abord min jahat min jewtude e sukaɓe min faminiɓe affaire o wona haare ko pettude bal tan ko fidde par ce que nawetan saabi ɗum ko pour le développement communautaire wanno ɗum ɓamtare leegal amen wonde goto kono wona pour haare walla pour wadde ko boni joni min jewte supporteur uji somin paari min jaaha e dirigeant uji woni hooreɓe par ce que woten jejjitni wona supporteur uji tan addata probléme wat saaha wonɓe hooreɓe ne gadda probléme nder par ce que won konngol mo mbiyata joomum yiyata hoore mum so yeehi nder tan yiɗat ko ittude on konngol so wawa ɗum ittude tan addat ko fitna addat ko haare te ɗum no heewi wadde joni ko minen min jahat emin jewtide e ɓen min mbaɗa ɓe ko wiyete ko sensibilisé min jewte min kirjinaɓe min kirjinaɓe ɓe garta min jewtude e mabɓe soɓe gari ɓe mbawa wadde koɓe mbaɗat ko ɓe fetta ɓe waɗa ɓe gama ɓe jala ɓe hunde foof ɓe mbaɗa ɗum so paari ɓe kota galle mabɓe taw hay goto probléme watta mahe on keeɓi ɗon ɗo son jewtidi e mabɓe mate on jii hen gartam hannde mate ɗum won ko usti toon to banggue parcelle e fitnaji tesketenoɗe e banggue nawetan emin jetti Allah min jii affaire ustima
nde min gari nde bon min fuɗɗima wadde liggey o min jii affaire o fuɗɗima change de seeɗa kono min jeehi ha nder tan ko wiyete ko Allah addi sababu tan ko Allah waɗat ko min dañi hen ko ganduɗa mijono ko woni ko dañno ko e ɗum he incident banno toon ɗi eyyi kono haade ɗum emin mbaɗanno jewtere emin haalde yimɓeɓe gila hoore nde hay supporter uji fof yo laaɓi jaari joni noon haala nawetaan o ɓaadi ko kokkeɗen e waktu heewani en payat tan e toɓɓere men ɗiɗa ɓerde nde woni kawguel manguel adunaru fettoɓe bal less duuɓi 17 ceerno Moussa Ba waɗani en hen jangtore keɗoɗen. fulotiral windere lato balon sukaɓe jasuɓe duuɓi 17 no jokkodiri leydi Indonésie juma e asewe hankin ko nayaɓal timmode nden fiji ɗum woni quart de finale e faransire e juma on hakkunde Espagne e Allemagne ko Allemagne lumbi ka ɗiɗaɓal timmode sabu loggol gotol ngol ɓe yultini penaltire ka silmaji 65 fahin e juma on Argentine piyi Brésil loggi 3 e kowal hankin asewe faransi fuuli e koɓɓande maɓɓe Uzbekistan loggol gotol e kowal loggol ngol Ismail Bouneb yultini ka silmaji 64 fahin e nde asewere Mali fuuli Maroc loggol gotol e kowal battane loggol Ibrahim Diarra ngol o yultini ka silmaji 62 ɗiɗaɓal timmode ngal folotiral windere lato ballon no saati ñande 26 ndu lewru hakkunde Argentine e Allemagne Faransi e Mali. Ceerno Moussa Ba, Paris, RFI. jarama Sidi Ba Senegal e Maroc fof kaaɗi ko quart de finale caggal kawodiral hakkunde Senegal e France ni en jii haala waɗi sabu petto bal maɓɓe goto wiye Yanis Ali Issoufou wiya ene jogui jiɓinande ɗiɗi kadi fetti bal Niger rutti fetti France ɗum sari e fukki koyngel ene haɗa ɗum Haruna. ene haɗo ɗum ɓe jii wonde caggal nde Burkina jaggi FIFA anaɓe mbi ɗumen wone yarani noon Sénégal e naati hen kono yiya tan caggal ɗum FIFA e hoore mum jaɓani wonde ƴettude hen kuugal woppiri tan noon hannde noon yimɓe nani wonde kanko biyeteɗo Youssouf o ɓe mbi wonde kanko ham o haɗama heddi e kawgal he jeeyede hen kono mboɗo sikki tan so kayitaji didama darnama sartiji darnama foti tan yimɓe fof ponde hen mate kadi Sénégal e hoore muɗum leelani wadde wullitande nde leelani aɗa anndi no ɓe mbaɗiri darniri kuugal ngal no darnirani wiyano hade balɗe 5 hade kuugal ngal fuddani kawodiral fuddade wiyeteno ni hande en kan podda haala wonmo jiida wonani rewnani lawol jaltine ɗum noon ɓe mbi wawa wonde règlement o noon mboɗo sikki soɓe jalti e ngal kawguela hikka maɓe ƴewto ɗum par ce que situation mo ganduɗa fiya wiyano hono miijono hono waɗa so yimɓe tolnima ɗo e wangue kuugal miija e équipe aji ɗi nanno hen ha jeeya hen ɗum noon France hikka ham koɓe yanɓe noon kono saade tan meeɗano wadde joni situation tuuba ko mbiyata jurisprudence ma wat FIFA ne jewto hoore moni kaw aduna fedde rendinde football aduna maɓe jewtono ɗo ɓe daroni hankadi Sénégal naaɓe ene ɗaminino France ɓe ɗamini noon mboɗo sikki tan koɓe ponno wadde terrain nder terrain ho ɗum woni hen mbaɗani non leyɗe nayyi Afrique jeyanoɗe ɗi fof kam hankkadi ko Mali tan heddi ngal diɗɗal ni ma hawdir e France talata paaɗo mate Mali ene wawi folde kawdiral ngal Sénégal joguinode sewal Afrique fotti France hawi ɗum Jeynaba kadi ko fof ko weltanade Mali par ce que min ɓurno wadde hakkilam koye Sénégal e Maroc mi haali ɗum ɗo henne kono kadi Mali waɗi hen golle payidinde mbeɗa jaggi tan Mali ene wawi darodirde e France haɓe daña koɓe jiiɗi ko saabu sa ƴeewi potital hakkude France e Sénégal sa ƴeewi sukaɓe tiɗiri France hoore ha aɓe mbawno ni gagnade e ngal ɗon potital sa ƴeewi potital ngal no yaari ni ɓe mbawi yaadede hen ha tirobi wayi no wayni kono waɗi sa ƴeewi ɗum ɗon foof a ƴeewi Mali kañum ni kippe mo jogui o ene jogui attaque moƴƴo aɗa andi kammene aɓe mbawi tidirde France hoore ha ɓe ɓenna e dow muɗum saabu France kadi wona oɗon ko équipe mawɗo kulɓiniɗo kono kadi hakkude maɓe Mali match o ene wawi yarude no hanniri ni ha Mali daña hen ko yiiɗi ko ɓenna e ngal ɗon potital ko ɗum woni yidde ɓiɓɓe Mali ne wonno walla mbiyan Mali artira de sewal ngal hikka ɗo e Afrique ko ɗum yiiɗa keɗoɗen heeɗiɓe ɓe wonko kaali hen
ɗiɓu jallo kiita jikka wonno koye Senegal mais ha joni bonani Senegal mali fof wuuro woto ɓe hakkunde Mali e France Mali kañum salaje France o sa daari po e jogui fotte bolone mais ɓe ngala bittere Mali no hannde an jogui bittorji kewɗi ko baali mamma ɗo e leydi Mali ngol woni lawol ɗimmol yettade jaaɓi hattirde ɗimmal hitande ujunnaji 215 ɓe jeehino ga ha jaaɓi hattirde hakkunde mabɓe e Nigéria hikka kadi eɗen mbaɗi jikke tan o mabɓe jaaɓi hattirde walla ɗum ni ɓe ƴettana men kawgel ngel ɓe gartira ɗo e nder Afrique. Malnaɓe ɓe jawti dawal demi final ɓe kawrat koye leydi France ɗum ɓe jogui tan kadi jortuma ɓe tappo leydi France ɓe gartira coupe e nder Mali hikka. Umar mi andina heeɗiɓe ɓe tan a yettima e dingital meɗen e haalirde nde en jii mi anda so tawi aɗa hokka min jabade ngal namdal won kalɗo ɗum joni Mali yehino demi final e hitande ujunnaji 2019 yehino hawri e Nigéria hawi ɗum ngol noon ɓe pattata koye France mate a yiyande ma Mali ene wawi ɓennude ɗon. Mi refto tan ko nguuɗi ɓe sikki ko Ibrahima Diarra kañum ko woni capitaine équipe o mo ganduɗa ko kawral ngal fuɗɗi koye joni waɗi loggi 3 kadi kawral mabɓe battinigal heccange hakkude makke e mabɓe Maroc ko kanko taw telni ɗum haade mabɓe yaade faw petta kanko wonko o wi nde jandiyankoɓe ɓe lamdimo caggal kawral ngal mbimo France eɗen gandi ni yawren équipe Afrique no fewi kono wi ko minen goni Mali minen goni Mali yon paam ɗum firti ko omo jogui hoolare ete kadi min personnellement mbeɗa jogui hoolare saabu sen ƴeewi France et Sénégal koɓe ɓoccitiɓe tan eɗen mbawi wiide hay so tawi Haruna wonko haali ɗo joni ten min nde kawral ngal joofi nde nde jiimi gardien on welti ombo yekkiti juuɗe cikkunomi kam ko ala ɓoggol natowol mbeɗa andi Haruna ma ari hen joni jaari an cikkuɗa France koko ɓocciti e ngal kawodiral walla ko France Sénégal wawi France walla cikkumi ko Sénégal wawi France sa ƴeewi no ɓe pettirni andat ko Sénégal wawi France mataw Allah hoddirani bio naati tan kono Sénégal wawi France par ce que ɓe waɗi koɓe ponno wadde ko nder min kam ɗum jiimi. Haruna an hol yiyande ma hen sa ƴeewino kawgal ngal daroni ni Sénégal fotano yaade ni e tiroɓe France ɓe ponno fiiremo tati walla tati kono noon ma taw ko eɓe mankira nannannoro Sénégal o woni Amara Diouf gaañi jeeya hay kawgal he o woto sikki bonnani Sénégal he saabu mbaɗo no jandini ñande hen so nani no bitu laabi tati hay goto dañta hen haali so Sénégal fino France baluji ɗiɗi haydara hay goto haalta wadde hankkadi jikke ɗe koye Mali fawi Jeynaba wadde eɗen fof eɗen gonat caggal Mali te Mali eɗen mbaɗi e muɗum yakar hakkude sa ƴeewi tan no galto pottal no wano ni hakkude mabɓe France et Sénégal woni probléme Sénégal tan hakkillaji mabɓe foof ne pawi e fettoyanke goto no wayno kañum rondi équipe o foof sa ƴeewi no jandi walla goɗɗo mbaɗono Idrissa Gueye ne wawno wondude hen ha woda no wayi kono kadi ɓaade ɗum ɗo foof wayi noon en keɓani nanude ɓe jeeyi ha kam faw petta gardien o kam tinno seeɗa kam jaggani men hayso kanko kay hayso yo humpidde heeɗiɓe ɓe ko yowiti ha hande e fukki koyngel wonno kawguel kan baɗowel hittande arore nde to Côte d'Ivoire aljuma hecci hanki goomu toppitingo kabaru ngel kawdel jooɗima e nantinoɓe kabaruji ɗi ɓe gandini noon ticketaji million e feccere moƴƴinama gam wawde nadde e dinguire ɗe ene wayno nottu guinene goomu konor darnago guila duuɓi ɗiɗi hande noddino dillooɓe fukku koyngel alet hande nde hankini ɓe noddanoma kono waɗani ɓe jinno ko darnude ɗum o mabɓe fédération fukku koyngel ɗum woni fedde fukku koyngel keɗoɗen Mariam Sy hoorejo konor goomu daranigu toppitade ɗin woteji omo arta e alo halle no heddi balɗe 50 aɗo folotiral kan fukku koyngal Afrique fuɗɗade ko yowodiri e ɗerewoy natire koykoy woni koyo no muusi no yurmi fotana en joni no tori jama football ɗo yoɓe famodir fiyo waw lannitade ɗi élection ɗi ko ɗum moƴƴani leydi nin ko ɗum moƴƴani football men o capanɗe jeego e jeɗɗuwano arde noga e tato ari ko ɗum ɗon toriɗe ngalla joni mo ɓe yo waɗɗu beru ko wawi ko fiyoɓe aru ko jama on jeeyi football o
on woni Mariam Sy ma en gartu on kabaru tedduɓe joni en payat Europe haalde kawondire baɗɗeɗe ñalade Seydi Sow a salminama. Salmitama lawol ɗimmol. Eyo koto Angleterre walla France holton puɗɗitoɗa? Sen belama puɗɗorɗen to leydi France so mo jehen holko woni jaltuɗe ɗi? Jaltuɗe ndi taw e oɗo saaha mo kalten kawral no dogo hakkude ren kam e rems e oɗo saaha ɗo jareten noon ko reneji ɗi mbaɗiɓe loggi tati e gotel ko ɓoyani kadi ha joni e ñalama hannde o kawre goɗɗi mbaɗi Lorient na mbiyen Metz fooli Lorient bituji tati e ɗiɗi kono kadi Nantes e Havre koɓe telduɓe kolkol hay goto folani goɗɗo karol gol ngal no waɗa yamde jeeɗiɗi so fawi filmaji 45 hakkude Lyon e Lille. Aissatou hannde kadi kawre goɗɗi mbaɗin Nice fooli gotel e kol hakkude mo Toulouse Montpellier hakkude mo Brest en kaali ɗum joni ko Brest fooli tati e gotel. Ñande aljuma Paris Saint-Germain waɗi loggi 5 e dandi Monaco mo ganduɗa ko loggi ɗiɗi tan waɗno kono enen gandi hanki kadi kawre mbaɗino hakkude Clermont e Lens ko Lens waɗi loggi tati Marseille e Strasbourg ɓen ko telduɓe gotel e gotel e oɗo saaha Aissatou tongen tan ko Paris Saint-Germain heedi dow e classement mabɓe o toɓɓe capanɗe tati ɓuuri hewde bituji ko Kylian Mbappé omo yaara e loggi 14 noon joni en payat tan to Angleterre e Premier League o to Angleterre toni e oɗo saaha mbo kalaten kawral nini waɗa hakkude Everton e Manchester United ɗo jarten ɗe ko United ina wayno waɗi ɓoggi ɗiɗi e ha joni kowal ene wayno noon kawral ngal ɓe goni koye dawal ɗimmal Tottenham hakkude muɗum e Aston Villa ko Aston Villa waɗi mbiyen loggi ɗiɗi e dow gotel kawre goɗɗi mbaɗin hanki Manchester City mo ganduɗa enen gandi Erling Haaland mbo joom bituji 14 ko kawral ngal fuɗɗi ko e joni ko kamɓe hakkude mabɓe e Liverpool mbiyen koɓe telduɓe gotel e gotel Chelsea hakkude muɗum e Newcastle ɗon noon woodi piyaɗo hanki kadi no kemi wiide ni ngal ari tinde tawno kadi ko piggal ngal heɓe padana sabu eɗen gandi hannde Chelsea hay so tawi ɓe jeyaka e joyo adiɓe ɓe ko kippu kulaɗo no fewi toon to Angleterre Arsenal kay fooli gotel hakkude muɗum e Brentford ɗum ko hanki wonno Aissatou Ly toni kadi no mbiɗen ni ko Arsenal heedi dow toɓɓe capanɗe tati ɓe jogui Manchester City rewi hen yaare toɓɓe nogas e jeenayyi Liverpool ari tataɓo toɓɓe nogas e jeetati ɓe jarate mbeɗa sikki haralleɓe ɓe ma toon jogui hen yurnita en jogui hen yiyande mumen Haruna holko mbawɗa haalande en ɗi jaltuɗi hannde eyyi mbawɗen jaggude tan Angleterre ham mboɗo sikki ma musique hakkunde Manchester City e Arsenal aɗa andi rawane Arsenal konde gasirta nde tan ɓe jeeɓi yande ɓe jani noon muusino no fewi hakkude ɓe Fraise ham no sikka tan haala hewat tan kono haadi Paris no waɗa no watta ɓe ɗum noon eɗen mbawi jaggude nan Arsenal ko éléphant tan dow lekki joni saama jaari yo woppu Paris ma yalto hen ala Paris kay kañum woni dow oɗo saaha ɗaninoma seeɗa kono nane lawol ko ɗoko laamoto ɗum woni Paris e France kono Arsenal e City kam Arsenal joni o saama dole City jogui yo Angleterre am hay goto ala ɗum musat tan kono mboɗo sikki emin jogui gayenne jingganoɓe Liverpool nan ga emin jogui gayenne kadi jingganoɓe Marseille de Marseille ham ala foto fayi mi halta e Marseille mi ko taw o waɗi hannde en dañani yaade to Espagne kono toni ko weɗɗanin toon waɗe toni kadi bawɗin laaɓi toon jowta accu toon nde waɗi fayida Umar ko ganduɗa hannde yewtere nde ko ɗum noon uddi hannde Coftal-Ɓalli men min jetti heeɗiɓe ɓe heɗogol mumen lobbol min jetti hoɓɓe men Jaari Ja ala yettode o weltanama hannde e garangal ma ɗo e studio haalirde RFI fulfulde mi haala tan wonɓe garruɗa kono min jafnima saabu ɓe gara ɓe mbawano hejde kamɓe fof e studio o hawnaki saaha goɗɗo inchallah ma en battude yewtere Jeynaba Sow hannde a weltanama to inde babam nde woni Jeynaba Wuraw ay Jeynaba Umar Sow o wi yami wi Umar Sow yami yetto e Umar Sow de Jeynaba Umar Sow wadde Seydi Sow a jarama anni Umar Sow goɗɗo weltanama hannde kañumne ko addi ko waɗi fayida Haruna Dem o yewnanoma o wayrino e yewtere nde
min jettima min jarnimo min jarni kadi Mamadou Fall hawdake mo yeeɓa nde yewtere tedduɓe ko ɗo haaɗi ha aleta rore